Banndiraaɓe, mone mon kala salminaama innde mum e yettoode mum. En ngarti ɗo e Winndere TV e yewtere men wiyeteende Sénégal men. No ngoowɗen waɗde, kala e sahaa woodan mo ƴeftuɗen e ɓiɓɓe leydi ndi, waɗde mum yewtere e Sénégal men. Hannde eɗen mbismi Diary Dia, kono kadi ko welemma mawɗo o mbaɗden émission biyeteeɗo Sénégal men. Ko ardi fof, calmina banndiraaɓe e on sahaa puɗɗen namde ɗe. Salamu aleykum, banndiraaɓe Fuutankooɓe, salamu aleykum, banndiraaɓe Sénégal naaɓe en général. Mi salmini on, mi weltani on no feewi. Oɗo ko Diary Dia, debbo mo Nabbaaji, chargé de com, mouvement Ha Yeeso, mo Ceerno Amadou Sy. Oumar Doro Koumé, mi weltanimaama no feewi e invitation he. Vraiment, mi weltiima. So tawiino hannde mouvement o wonno neɗɗo, a waɗanno min décortiquer, holko addani mouvement Ha Yeeso soseede? Ko adii fof, mi haalat mouvement o, hol sahaa nde o jibinaa. Mouvement o waɗa initié que le 17 mars 2018 à Nabbaaji Civol. Mouvement o ko mouvement politique, comme no mouvement ji politique fof gonɗi ɗo e nder Sénégal. Mais omo jogii particularité gooto, ko adii fof, Ceerno Amadou Sy, so a yii sosi mouvement o, o sosiri ɗum ko sababu nde kiram. Sabu eɗen nganndi la commune de Nabbaaji fait partie des plus grandes communes de la région de Matam. Commune mo ngannduɗaa ene jogii électorat mawɗo e nder département de Matam. Mais ko commune mo ngannduɗaa ene tardi no feewi, no feewi, no feewi to bannge développement, to bannge réalisation ngaji. Ɗum woni kanko Ceerno Ahmadou Sy, jeune journaliste et communicant, et aussi mbaɗen noté ko membre de la task force républicaine mo Macky Sall. O wi, min, est-ce que mi yahata mi waɗa retourner au bercail comme tous les autres l'ont fait? Mi yaha mi rutto e banndiraaɓe, mi yaha mi rutto e diiwaan am, mi yaha mi rutto e commune am, min ne mi ƴeewa change-ude geɗe ɗe, min ne mi ƴeewa waylude nde ɗo tampere wonaande. Ɗum woni o ari, o sosi mouvement Ha Yeeso le 17 mars 2018 à Nabbaaji. Gila nde mouvement Ha Yeeso sosa femde e ñalawma hannde, mbele ne woodi geɗeeji ɗi ngannduɗaa c'est visible ou palpable, ɗi ngannduɗaa taw ko activité ji ɗi ngannduɗaa taw wona activité personnel? Aɗa anndi parfois politicien ji ɗi haɓe mbaɗa comptabiliser geɗe personnel e bilan ji maɓɓe. Mbele wonko mbaɗɗon ko memoto, ko yiyoto, ɗum ɗo de ko population ma mballuɗon? Bien sûr. Comme? Won ko min mbaɗi ko heewi ko memoto, ko yiyoto. Sabu sen ngari e domaine aji ɗi, mami limtane hannde domaine aji mo société min ɗi fof, wonto Ceerno Ahmadou Sy waɗi heen junngo mum. Ngadortomi ko domaine du sport, woni la jeunesse. Sabu hannde mouvement Ha Yeeso sa ari heen, la majeure partie en woni 99% o ko jeune uji. Ko yimɓe ɓe ngannduɗaa meeɗaano miijaade waɗde politique, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa meeɗa jogaade engagement politique. Mais avec Ceerno Ahmadou Sy, ɓe mbi ko minen, nous sommes prêts à relever le défi. Te inchallah koye ɗum ɓe njaɓɓi gila jaɓɓal ngal fuɗɗi, kadi ɓe meeɗa waylude. Sen ngari e domaine du sport, Ceerno Ahmadou Sy addani paire uji maillot commune o, woni Wudduru, Nima, Makko Tafsir Balla, Taïba, Nabbaaji, Boki Sabbundu, Sidi Woro, Hontorɓe, Pambi. Au fait, gure men commune mo Nabbaaji ɗe, moni heen fof heɓi paire mum de maillot, ko wona goho, wona ɗiɗi. Ɗum ɗon ko min Diary Dia haali ɗum, j'étais là. Te kadi mboɗo anndi kala keɗiiɗo ko kaalmi ko, ene anndi ko huunde wonde. Mais est-ce que maire gonno ɗo no waɗani ɗum, waɗani ko ɓuri ɗum cikkuɗa? Non, c'est désolant, parce que sen ngari e maire o, mi yiɗano ni yawde arde makko, mais ɓeyda memi mum, il faut mi haala e makko seeɗa. Le maire Abdoulaye Sali Sall, ndeysaan, tellement incompétent, zone 4 makko woni zone 4 de Nabbaaji, wonti ko ene yaha ene yiiloyo subvention ngaji nokkuji goɗɗi, wonti ko ene yaha ene yiiloyo subvention ngaji e to ngannduɗaa domaine aji ɓe potani yiiloyaade toon. Holko waɗi noon? Parce que o ƴeewa, o jaɓani waɗde débloquer des fonds pour les jeunes, o jaɓani waɗde débloquer des fonds pour les ASC. Ko kaalmi ɗo ko, je parle en connaissance de cause. Ko ɓooyaani ko ni, zone 4 Nabbaaji jooɗiima e Ceerno Ahmadou Sy. Ɓe mbaɗi mo expliqué wonde henna caɗeele gonaande ɗe ko holɗum. Ɓe mbaɗi mo expliqué wonde henna haɓe cohli walleede e kala niveau. Te pourtant ɗum ɗon ko le maire Abdoulaye Sali Sall fonno gila ni zone 4 o haalaani, o waɗa débloqué des fonds, o wiya ndehe ko min fawe junngo mon. Ɗum ɗo mbaɗire ɗum les navétanes, mballire ɗum les jeunes. Parce que notons aussi que la jeunesse a besoin de s'épanouir. La jeunesse a besoin de se sentir waɗeede kii nu mu tudd sax, naanneede e société he. Mais malheureusement avec Abdoulaye Sali Sall, ce n'est pas le cas. O wonda hay gooto, surtout les jeunes. Bon, mi nani e kalɗa ko Ceerno Amadou Sy waɗi tan, kalɗa ɗo koko fati mana e sport. Te aɗa anndi kam, hade sport ene woodi goɗɗum, mana ko woni ɗon, jaŋde nan ɗon, cellal nan ɗon, nguuru nan ɗon e goɗɗum e goɗɗum. Mbele won geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa Ceerno Amadou Sy waɗi ɗum e nder diiwaan mo Nabbaaji o, taw tan wona paire maillot ji, sabu so a yii neɗɗo mana ene fetta, ene diwa e doƴƴo, tawan ko selli walla koko haari. Njehen to bannge santé. Notons bien que mouvement o nde watte sos nde, Woni mouvement o nde watte créé e commune mo Nabadji, ɗon ɗo Nabadji Civol, au poste de santé de Nabadji, Ceerno Ahmadou Sy waɗi ko une journée de consultation médicale gratuite qui valent des millions. C'était 12 médecins qui étaient répartis en 10 spécialités. Ɓe ngari ɗon, ɓe cafri plus de 588 patients. Te kadi un jour kala koɗɗo hoodde e leɗɗe. Ɗum ɗon c'est très important. Kadi ko hunde nde ngannduɗaa wona Mais est-ce que meeɗa wadde ɗon? Est-ce que maire gonno ɗon o meeɗa wadde ko wayi noon? Meeɗa. Ɗum ko min Diary Dia wi noon, je parle en connaissance de cause. Meeɗa wadde. Meeɗa, Ablaye Sally Sall woni ko meeɗa ƴettude ni hono ɗin ɗon initiative uji. Te pourtant nde o arno wadde créé mouvement, omo wawno noddude un grand meeting, so noddi yimɓe ɓe notonomo, omo wawno addude bawɗi, omo wawno addude musique aji, mais o wi ko non, min mbaɗanmi ko hunde nde ngannduɗaa ene wonana leñol ngol nafoore. Te un jour, wallahi al azim, machallah, won rewɓe ɓe ngannduɗaa meeɗa anndude holko woni échographie, ko nden mbaɗi découvrir échographie. Waɗi ɗum ɗon c'est très important. O rutti kadi ɗum yonani mo. En collaboration avec le professeur Daouda Ndiaye, woni jogiiɗo mouvement action, eɗen nganndi on ko affaire cellal ɓalli dillata. O wi oɗo min mi waɗat feere hami adda mo dans la région de Matam. Mi waɗat feere hami adda mo to poste de santé mo Nabadji ɗo. Te inchallah mo waɗ ɗon une journée de consultation médicale gratuite kadi qui valent des millions. Te ɗum ɗon o rewindi, o rewindi ha professeur Daouda Ndiaye ari, nde ari o ardi e mum. Ɓe ngaddi ko ɓe ngaddanno, ɓe ngaddi matériaux ji maɓɓe, ɓe mbaɗi une journée de consultation médicale gratuite. On saha kadi yimɓe hewɓe cafrima ɗon, te kadi kala koɗɗo kadi hoodde leɗɗe. Je parle en connaissance de cause. Sen ngari kadi to bannge santé ha joni. Nden poste de santé mo Nabadji sa ari, tawata ɗon ko leeson tokoson kon woni matla yon mbaɗirte kon EPS to école aji ɗi. Sa fawi hoore ma, koyɗe ma ko to fawoto. Mais o wi ko min ɗum ɗo, il faut mi itta ɗum. Sabu notons bien que poste de santé mo Nabadji o, omo waɗi couvrir village uji kewɗi. Village uji kewɗi ko ɗon cafroto. Te eɗen nganndi hay soko foɗɗere wotere ƴettuɗa mbaɗɗa ɗum e dispensaire, a waɗani ɗum leydi ndi fof. Sabu wasata fof to malade ummi, taw wona ni koɗɗo e nokku o, ara safro hen te ɗum ɗon. Eɗen nganndi ko nafoore leydi ndi fof. Ndadduleeje 10 kadi, ndaddude fof ne wonde e poste mum, ene wonde e kamol mum. Ɗum ko Ceerno Amadou Sy nani ɗum to poste de santé mo Nabadji ɗo. Ha joni de koye santé gonɗen. Saison covid est-ce que oɗo mo ɓennuɗen? Eɗen nganndi covid 19 o, hewɓe hen dogi. Eɗen nganndi covid 19 o wulino jaw. Eɗen nganndi covid 19 o Fouta yewino no feewi. Kono kanko o wi ko min ɗum ɗon tagata kam mboɗo acca Fuutankoɓe. Ɗum ɗon tagata kam mboɗo acca diwanam. O ari o addi masque uji, o addi gel uji, o addi madaruji, o addi eau de javel uji. Kala ko fate cellal ɓalli, kala, numu tudde, kala ko fate ko ngannduɗaa ene rentore, o addi ɗum ɗo poste de santé mo Nabadji ɗo. O sari ɗum kadi e gure saraji he. Ko kalami ɗo ko bandiraɓe ene mbawi settade ɗum. Jiida kadi o wi école aji ɓeyde élève aji ɗi, aɓe mbaɗi obligé chaque jour addude masque. O wi mami waɗ débloqué fonds mo ngannduɗaa six lycée commune mo Nabadji o, lycée fof mami tottu ɗum 1000 masque. Ɗum ɗon ko kanko Ceerno Amadou Sy waɗi ɗum e saison covid est-ce que he. O tottiɓe masque uji, jiida gel uji e fof ko addi e poste de santé commune Nabadji ɗi. Ɗum ɗon ko kanko waɗi ɗum to bannge cellal. Sen jeehi to Ɓokki Sabbudu, wuro woto ne wiye Ɓokki Sabbudu, koye commune mo Nabadji jeeya, ko à quelque part de Nabadji. O addi ɗon des médicaments qui valent des millions. Ɗum ɗon, après min jaltin photo ji e vidéo ji, mami holle ɗum, Oumar Doro. O addi ɗum, o totti ɗum représentant amen gonɗo toon woni Abdourahmane Ba, o totti ɗum poste de santé mo Ɓokki Sabbudu. Te pourtant so welanomo, omo wawno wattu ɗum haalis. O waɗa 25000, 25000, walla o waɗa 5000, 5000, o totta sukaaɓe ngare ngulle, o totta rewɓe ngare ngulle. Mais o wi ko ala, min kala action mo mbaɗmi, mbaɗanmi ko action mo ngannduɗaa ene wontana leñol ngol nafoore, ene wontana banndiraaɓe nafoore. So Allah, to bannge santé, Ceerno Ahmadou Sy waɗi ɗon ko. Kalta ɗo henne ko journaliste o ala on ngalu. An, holto heɓata o kaalis? Non, bien sûr, holko ɗo caggal makko? Oumar, ndeysaan, yimɓe heewɓe. Non, il faut, mais il faut laaɓa ceer. Parce que miɗen nganndi Ceerno Amadou Sy ko journaliste. Eywa, salaire muɗum ma wawi yaltinde ko kalɗa ɗo henne ko fof. Holmo woni caggal makko? Mi suwa haalde taw ene heddi ha heewi ko waɗi. En cuwa memde to bannge éducation o, en memani to bannge geseji ɗi to yahata to. Ene heddi ken memani. Mais mami ara question ma o. Ceerno Ahmadou Sy woni caggal makko ko Allah. Ay neɗɗo sa wondi Allah tan geɗe ma peewi. Nde o ari adan yimɓe heewɓe cikkanno won gonɗo caggal makko ene waɗa mo financé pour ene puusa mo. Parce que enen en général mouvement ji men politique ɗo e Sénégal waɗat, heewi dowlude tan ko temps de élection ngaji mbaɗi. Woni hen ni mbaɗirta mouvement tan ko ha daña financement ji, guitta keɓa 10 millions, 20 millions, guitta 2 millions, cara e yimɓe, ɗum mbaɗa e poche ma. Voilà, woni mouvement ji ko noon, ha. Est-ce que onon ne ko gaddoton ko, est-ce que ala goɗɗum ko sori less? Non, hay dara sorani less. Sabu eɗen nganndi oɗon mbawi addude mana valeur de 10 millions, tawa mana 30 millions nen sori less, hay goto anda. Ok. Non, mi wiya waɗa accusé quoi, mi wiya ko ene wawi, waɗa accusé. Oumar, hoto jaleɗe. Heureusement, heureusement, 5 ans eɗen nganndi wona 5 jours, wona 5 mois. C'est vrai. Nde o ari, yimɓe heewɓe ko ɗum cikkanno. Ɓe cikkanno ko won gonɗo caggal makko, ene waɗa mo financé, ene wiya mo ya waɗ ɗum ɗo, ya gullu ɗum. Non. Ya haɓe ɓe, ya fereɓe ɓe, ya waɗni, ya waɗni. Non, c'est pas ça. Loin de là. Ceerno Oumar Sy, c'est un homme très engagé. Omo hooli hoore makko kadi ko cuusɗo reedu. Nde wonno duuɓi 5 hamin njaɓɓida e makko, jaɓɓal ngal meeɗa change-ude. O meeɗa heen wuuraade hay bannge gooto. Kadi mi haalan ma, o waɗata politique avec ses propres moyens. Kadi notons bien que Ceerno Amadou Sy, c'est un cadre. Il est bien, kanko socialement, il est bien. Il est à l'aise. Nde o woni journaliste nde, Allah walli mo, nde o waɗata édition 20 heures à la RTS, il n'avait que 28 ans. On saha, il était le plus jeune présentateur de la TV à la RTS. Te pourtant ɗum noon eɗen nganndi wona huunde wemde hannde. Allah walli mo kadi o jogii un bon passeport. Kala to tournuɗa e leyɗeele he, Ceerno Ahmadou Sy koyngal mum yaɓɓi ɗoon. Wadde c'est un journaliste de renommée internationale. Wadde on ɗon kay, so ari ene waɗa hono ɗiɗo action ngaji, so wona kay taw ko won jiɗɗo bonnude walla ko way noon, fota wiide won gonɗo caggal makko. Rutti kadi, rutti kadi. Ene wiye noon de, ene wiye ko Farba en ngoni caggal makko de. Ok, ndeysaan, an waɗi noté ɗo haala Farba Ngom woni lono. Non, haade ma yettoyaade, haade ma yettoyaade. Le maire des Agnam. So mi ari relation makko entre kanko e Ceerno Amadou Sy, ko relation typiquement politique. Parce que ko kanko woni coordonnateur départemental de la région de Matam, kanko waɗi toon représenté APR. Te Ceerno Ahmadou Sy, eɗen nganndi ko kañum jogii cellule communication APR mo Benno Bokk Yaakaar. Wadde ɓen ɗon, c'est tout à fait normal ɓe jogdo relation politique. Alay sago kalda, alay sago liggondira. Alay sago ɓe liggondira. Kadi Ceerno Amadou Sy, notons bien ko ko waɗi ko fof ko avec ses propres moyens. Sinno won gonnoɗo caggal makko kay, mboɗo sikki mataw e local uji he ɗum feeñat. Voilà, an haali haala local uji ko toon jogornomi femde jooni. E local uji ɗi, on njehino, parce que yimɓe heewɓe kadi ene jogino yaakaar, geɗeji baɗɗi fayida mana ɗi Ceerno Amadou Sy man waɗatno e nder manan commune o, geɗeji laaɓtuɗi jeeri e waalo fof, yimɓe heewɓe ene teski activité ji makko e nder oɗon diwan. Kono local o, o dañani haydara. Est-ce que yimɓe jamfaki mo? Oumar, mi jaɓani sa wi o dañani haydara. Là, mais o dañani haydara, parce que holko dañi? Non, là, je ne suis pas du tout d'accord avec toi. Parce que hannde haydara o dañani. No, hokkam sa hannde sa ari to commune mo Nabbaji ɗo, ko kanko woni force politique, ko kanko jogii ɗon base ñiɓiɗo tan tiiɗɗo, ganndaɗo oɗo base hannde omo ñiɓi, omo tiiɗi. Sa ari hannde e commune mo Nabbaji. Kanko force politique ɗaɓɓatno walla mairie ndi o ɗaɓɓatno? Ko mairie ndi o ɗaɓɓatno, heɓani mairie ndi ɗi. Yimɓe yo kaldu gonga, haydara o heɓani ɗon. Au fait, ndeysaan, ko ɗon yimɓe heewɓe mbaɗi trompé, parce que Ceerno Amadou Sy, ambition makko politique diwi mairie o tan, diwi poste yel tan. Parce que no mbimami adan ni tan, ko o cadre, kanko hannde so o welano, omo wawi wasde waɗde politique. Te pourtant, il va bien vivre sa vie, taw o tampani hay saha gooto. Mais ko yiɗde mo développement, ko yirlaade mo Sénégal fof no fotirno, anndude mo commune mo Nabbaji ene jeeya e commune aji ɓurɗi tardude e nder leydi Sénégal he. Te pourtant ko jogiiɗo électorat mawɗo, sabu commune mo Nabbaji ko habitant ji mum avec plus de 50 000 et quelques habitants. Mais ko noon wayi tardude, sa ari kala domaine mo ngarɗa ko ɓaraf waɗi. Ɗum waɗi o wi min mi waɗat sacrifié wu avec privilège uji gonɗi e métier am o fof, ɗum fof mi joñat ɗa, mi ara mi naata e politique. Holko haɗi on heɓde huunde e élection locale ɓennuɗo? C'est quoi le problème? So mi wi huunde, holko haɗi on mana gagnade mairie ndi? Holko woni problème moɗon ha ngannduɗaa oɗon ponno wawde dañde mairie ndi, sabu yimɓe heewɓe ne joginoo e mana mouvement o yaakaar. Kono finalement on dañani. Ko Abdoulaye Sall gonɗo ɗon o, kañum mana wonti ɗon. Te yimɓe fof ne jakorino mo on ndiwnu mo mana gila subaka law. Exactement problème. Won problème goɗɗo, problème o ko holɗum? Ok. Oumar, Ablaye Sall heɓti mairie o, mais il a eu beaucoup de mal. Parce que achat de conscience uji ɗi, mboɗo anndi kam million ngaji ɗi o waɗi débloqué ɗi, nde o heɓtata ɗum tawata ko tampi. Ɗum, ndeysaan, ko ɗum haddata mo liggaade. Parce que mboɗo anndi kala million naatɗo, o sornata koye poche makko. Parce que mo anndi ko o yaltinno e temps local. Holko haɗi on gagnade? Ɗum woni question. Ko toon wona Ablaye Sall ko addani ɗum gagnade ko. Ko toon payanmami. Ko addani Ablaye Sall gagnade ko, ko ɗum ngarami ha para, mi haalanma minen holko haɗi min gagnade. A tinta ko kaala ko haɗi on gagnade ko, kaala ko addani Ablaye Sall gagnade ko. Waaw. Step by step tan, o heño. Mi heñaaki. Ablaye Sall Sall, nde o yaki hawo dañi mairie o en 2014, o waɗ abandonné complètement la société, la population. Zéro réalisation. Ala fof domaine mo ngarata ha Ablaye Sall yaltinanma ɗo bilan baɗɗo palpable, ɗum ko min Diary Dia wi noon, taw ko mo waɗi réalisé. Non, wawa gas, neɗɗo wawa wonde maire jooɗo hedde 5 ans e nangam, wiye ala ko waɗi Diary. Hokkam tan. Kam, ko gonga, hay sinno ni won ko yawa, wasa o kay ko waɗa. Hay daro waɗani, ɗum ko min wi noon. Nabbaji woni chef lieu communal, nde o heɓi, o rumti carrément.